Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗi nemaji makko e moƴƴereji makko e ɓural e teddungal ko o moƴƴi e meɗen, o nemini en. Haray ko yen andutu, anditanen mo ɗi nemaji, yetten mo e majji. Anden ko e 10 sakkitoro on e suumay e wonde. Jemmaji ɓurɗi moƴƴude e jemmaji hitande nden fuu. Jemmaji ɗi Allah ɓuri yiɗude reweede e nder jemmaji hitande nden fuu. Ala ko welata Allah o rewegol hewti ɗi jemmaji e o 10 sakkitoro ka suumaye ɗo. Ɗum ko moƴƴere, ɗum ko neema, ɗum ko malal wonande anduɗo valeur muɗum. Haray ko yen ɓeydu wakkilade. Fannin neɗɗo o naatali aljanna. Maana mum fannin o maayali. Haray gollugol fi heɓugol aljanna on lannaali. Taw on tigi haa wo dey ko o waɗi kon. Ko waɗi huunde nden ko timmoode nden. Ɓeyden wakkilaade laɓɓinangol Allah annuyeeji men ɗin, golleeji men ɗin, finde men nden, dewal men ngal. Aray, no ɓe maakirani en ni, so en ndaari e julɓe ɓen hannde, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wona e wowleede. Wona ɓuri fanɗude ɓen de, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, denndanangal ko Allah yeddirte kon hiɓe yeddirde Allah. Ɗum noon haray, wattanen fondude ko tikkinta Allah kon, Allah tikkano jiyaaɗo mum on tawa o weltantaako mo hannde kadi. Ko honto ɗum woni? Ɗum ko e nder ko Allah haɗi kon woni. E nder ko Allah haɗi kon, no ton woɗa hun gokkun ngo, si on tigi memoyi kun ɗon, haray du'ondirama. Ɗum noon on tigi annda koye honɗum. Ko ka fenaande ɗum woni. Kaaka ka ñoore, kaaka ka baddi, kaaka ka zina, kaako ka riba, kaako ka beere, kaako ka dorog, kaako accugol farillaaji ɗin. No nder ton do. Aray ko yon tigi rento fuu, ko ɗum waɗi Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maakani, "Wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, wa idha nahaytukum fantahu." Ɗaɗo maaki, si mi yamiri on, waɗe ko mi yamiri on kon beru taaga mon. Si mi haɗi on, acce few. Ɗon o wiyaali beru taaga. No woodi e julɓe hara hiɓe anndi pellet ko ko ɓe woni e waɗde ɗo, ɗum ɗo ko bakkaatu, ko ko tikkinta Allah, kono ɓe wakkiloo ɓe wona ɗo. Imma ƴettugol ɓernde, ma faale foolugol. So en ƴetti misal wano taƴondirgol, ko huunde nde tawata no harmi hakkunde julɓe ɓen, no tikkina Allah, no waɗa haa on tigi faɗa du'a malayka ɓen ko arata du'ano yimɓe ɓen kon, toranooɓe Allah yo Allah yaafo ɓe. Malayka ɓen aray jeeja Allah, toro Allah, Allah yaafo kaarijo, Allah yaafo kaarijo, yawtan mo, muññana mo bakkaatu ko woni waɗde kon, mawnan mo baraaji ɗin, malu mo. Kono si yimɓe no taƴondiri, malayka ɓen du'anta ko taƴondirɓe dey. Ɗum no woodi hay hakkunde men ɗo. Ko fii honɗum? Wattanen fondo, rentoɗen. Landal no ari ɗo, sonnaajo, moodi makko ƴetti mo, o waɗa yaha ara, kanko moodi makko. No o wiiri noon, moodi makko no jogii moyen, o jiidani ko mo tato. Kono moodi makko fayda kipa. Na ɓiɓɓe ɓen, wona kanko. Hay kitande fayda ala. Ko kanko sonnaajo on anndi no o lanndori non, maa no o neliri non, yottinɗo on no yottiniri non. Ko kanko fayda woni anndi ko honto woni e rewde haa o heɓa dépense ɓe ɓiɓɓe. Piiji ɗi fof fayda ka fuɗɗi haa ka haaɗi ko kanko kipi. Jooni non wonde moodi makko aray. Ko e nder ko moodi makko arata kon ɓe wonda, o accida mo e reedu o yaha. Kono fayda aray ɓe du'ondiri kadi. Jooni non ko o faalaa, si tawi moodi makko jokkoriike aroygol, o ƴetta lekki fii wota o jiido hannde kadi, taƴa jiidi ndi ɓay ko kanko tun woni, yani, tanaaji ɗin fof ko e hoore makko kanko tun. Yadi hara no sella ka o ƴetta lekki fii wota o heɓan on gorko ɗon hannde kadi, ɓay gorko on alaa e dankaade mo e danko ɓiɓɓe ɓen. Dagataako ka o ƴetta lekki dey, no daganii mo ka o torto hoore makko. Few, o hetta hoore makko. No daganii mo ka o naɓa moodi makko ka sharia, fii yo moodi makko jonnutu mo haqqeeji makko ɗin, jonnita ɓiɓɓe ɓen haqqeeji mun ɗin, dépense makko kanko sonnaajo on, e ɓiɓɓe makko ɓen, e ko ɓe ñawndorta kon, ko ɓe ɓornotoo kon, laabuddaaji ɗin fof ko e hoore gorko on ko ɗum fawi. Ko e hoore gorko on ko ɗum fawi. Si tawi o waɗaali ɗum, haray sharia on kan no newnanaa yo waɗin mo ɗum, kono ta o taƴu jiidi ndin fii ɗum. Yo anndi so taƴi jiidi ndin, haray fayda na gorko on itti mo neegoy. Ko waɗi gorko on no waɗi ƴettude debbo goo, o heɓoya toon ɓiɓɓe. No gasa ɓe ɓiɓɓe woni e kalde kanko debbo on, gasa ko ɓen ittanta mo annde nden. No gasa ko e ɓen, si Allah waɗoyi ɓen ɗon, ɓe jibinaama, ɓe wuuri. No gasa ɓen ittoyay, ittanoyay mofte ɗen fof, umma on fof annde. Haray na yo taƴu jiidi ndin, ko yo ɗaɓɓuto haqqeeji makko ɗin. Yani, tooñe, bonnere, wonaa tooñe kadi yottortee. Ko Allah wi'en ko, "Idfa billati hiya ahsan." Duñitir bone on ko ɓuri moƴƴude. Wonaa duñitir, yaa duñitir bone on bone goo kadi. Haray wonaa non woni ko haani kon. Ɗo si wa'ii non ko haani kon ko mawɓe jiwo on e mawɓe suka on. Ko kamɓe foti e jooɗaade ndaara o situation. Si tawii ko goonga o debbo ko nii wa'i, haray ɗum fotaaka accitireede nii tun. Debbo on himo jiidaade, himo tampi, himo sonji, tawa gorko on no jogii moyen e hoore ɗum kadi, tawa o okkortaa mo dépense makko. Ɗum waɗi, ɗen anndi Hind, o sonnaajo, o ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O wulliti moodi makko. O inni Abu Sufyan, o wi ko missikun, ko yoora junngoojo haa feƴƴiti. Missiki, yani ko jogitiiɗo haa yoori ken, ko mari ko. O wi, ene, si tawi mi weddodii e jawdi makko ndin, miɗo waawi ƴettugol ɗo ɓeru dépense am, min e ɓeynguure an nden, e ɓiɓɓe am ɓen, ko yonata men. Ko waɗi ko jonata ko yona huunde. Ɗum car. Yoori junngo haa feƴƴiti. Woodi worɓe goo ko haa jooni sifa ɓen on no woodi. Laɗo maaki, hii, khudhi ma yakfiki wa waladaki. Ƴettu e dépense e jawdi moodi ma ndin, beru ko yonete an e ɓiɓɓe ma ɓen. Ɗum ɗo bil ma'ruf, tawa na bonnere non. Haray o taw dagaaki ka o taƴa jiidi ndin, maanaa taƴugol jiidi dagataako si wonaa hara docteur ɓen inni o sonnaajo ɗo, si o ƴettitii reedu ɗo, o gasa o luttay e muɗum. Ma o heɓay ñaw. Ko on obligatoire tun newnanta sonnaajo on yo kuppu jiidi ndin. En torki Allah subhanahu wa taala, Allah waɗi en darotooɓe ka keeri, ka haana dareede ɗon. Lande ɗiɗi no arɗo fii zakka, ko ɗen ɗon wonɗen e hombirde ɗo jonde men nden ɗo haa kadi juulen seeɗa. Landal goo, goɗɗo ko kanko e Orange Money woni golludude. Kanko e Orange, Orange de musique, maintenant Orange, kanko e Orange woni gollude. Kam mi anndaa ko Orange walla ko Orange Money. Almuhim, kanko e Orange woni gollude. Himo jogani ɓe buy, kanko kadi mo ñawlini buy. Kono ko o jogani ɓe kon no ɗuuɗi, no ɓuri 1 milliard. Kanko kadi woɓɓe no jogani mo ko ɓurti noon 600 millions. Jogani mo ɓe woɓɓe goo fayda o taƴike hettugol, ko waɗi woɓɓe waɗino paɗal. Yeyi. Jooni noon ko mbuɗɗi o jogii ɗin, o no yiltinirde ɗon. Si o itti ɗon, o jonniti société on, taway ko luttiri kon yona ko ittane zakka. Sina hara o hettutu ɗi ɗi o jogana. Oɗo ittay zakka. Karamoko ɓen no yaari wonde telen ka mbuuɗi, ka mbuuɗi. Si tawi on tigi no ñawla, si on tigi no ñawli, tawa si on tigi itti ɗon ñamanden o yoɓi, tawa le ñamanden délai mum on hewti, tawa so itti, ko lutti kon yonata ko ittane zakka, ɓe wi haray zakka waɗɗaaki. Kamɓe karamoko ɓe buy ko noon ɓe yaari. Woɓɓe goyni o, ɓay ka remuru, ka gabbe, e ka dinɗe, e ka mummunteeji, ton kan no fottana wonde fiya ñawli, tawi a itti ko ñawluɗa, ko ñawliɗa kon, a yoɓitimo ñawliɗa on, ko lutti ɗon kon yonoyta ko ittane zakka, kono ɓe inni ɓe itta. Ɓe inni fof ko goto. Ɓe inni, "Ad-daynu la yusqitu az-zakata." Mi mana joni, nayi ɗin ko kolce 30 fuɗɗoto waɗɗade zakka. Enen on tino mari kolce 35. Zakka no waɗɗi mo ittugol ga'un wotu hun dabbaku. Wona ha ka hitande nden timmintata ɗon, tawa himo ñawli goɗɗo beru kolce, be, mo ñawli goɗɗo kolce jeenayi. Si o itti ɗon kolce jeenayi, luttuɗi ɗin haray zakka waɗɗaki. Ani timmat kolce 30 ka. Ɓeyni hay si ko ɗum. Hay si luttu ay wote pette, o ittay. Noon no fotana, kono kadi ka maaro, ko kilo 750 zakka waɗɗoto. Si on tigi o wa'oyi, o yaaɓi, o heɓi wona kilo 800. Kono ndungu hade mo ñawlino kilo 400. Si kilo 400 ittama ɗon, haray ko lutti ko kilo 500. Haray yona nisabu hande kadi, kono ɓe wi ɗon zakka waɗɗoto. Ɓeyni kadi awa ka mbuɗɗa kadi ko wano noon. Manam oɗo ko ɓuri moƴƴude ko mbuɗɗi o mari ɗin, yo jogi ka jungo makko ɗin ɗon, yo ittani ɗon zakka. Ɗi o ñawla ɗin, yo accu ɗon, si Allah waɗi o hettoyi, o yoɓa. Ɗon ɗon ɓuri ɓattade ko mi faami kon e masala o. Woɓɓe go kadi landi ɗo, si inama ɗo fi zakka, enen ɗo si wolama fayda e, awa fi zakkaji ɗin, mo be ko wonɗo sengo dow mum on woni e ndarude. Ko wiyete ko patron ɓen, wiyeɓe patron ɓe ittata zakka. Ko milliardaire ɓe wona e wolede fi muɗum. Jogitiɓe mbuuɗi seeɗa, ano 100 millions, 200 millions no yiltindirde, kamɓe sikka zakka waɗɗaki ɓe. Min miɗo ɓatti fellutude no woɗɗo buy, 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 e ɓe zakka waɗɗi, kono ɓe ala ittude. Fiw. Kamɓe ɓe konti joni ɓe wonali patron ɓe, milliardaire ɓe, ara e zakka waɗɗaki. O wayi. Zakka ka fuɗɗoto waɗɗade fewno ɗo ni, ko mi sakkiti calculde kon, ka mbuuɗi men ɗo, ko 27 200 000 franc guinéen. 27 200 000. Si a jogii ɗi ɗo, ɗi hitaande timmiti e hoore majji, no waɗɗi ka itta zakka e majji. Wona be wona milliardaire jo. O zakka noon, si tawi ɗum ittaka, haray ko tana molanaɗo. Wallahi, albala'uji e jarrabuyeji buy ko woni e yande e meɗen, goɗɗum, fa bima kasabat aydina, ko juuɗe men ɗen tigi faggitorɗen. Haa ka yiɗɗen jawdi ɗon no feƴƴiti. Ɗum noon, si tawi Allah okkima jawdi, no woodi woɓɓe goo ɓurɓe ma fayda ɗi fuu ɓe heɓaali fes. Kono Allah okkima, ko o landi ma ko 2,5%. E nder temedere nden fof ko o landi ma ko ɗiɗi e feccere. Modi o landaki ma ko ɗuuɗi e. 1 million on fof ko landi ma ko jelu 25 000. He, si ɗum ɗon seytaane cuɗanima ɗum, janɗini ɗum, mawnini ɗum, haa aronki ittugol ɗum. Ñande taggaɗa e gate, tawoyɗa jeyɗo ma o haray goɗɗum no nder ton. Ila mo be yo ndaaru beru ko mari kon. Si on tigi no mari 27 200 000, ɗi timmi hitaande e junngo makko. Wonno ɗin ko e marchandise ɗi woni, woni ko mbuuɗi espèce, haray ko ɗi tante ɗi zakka. So on tigi ittaali zakka on, wallahi ko jawdi makko ndin tigi Allah waɗoyta ko lettiroyta mo kon yawmal qiyama. Yo Allahu dandu en ɗum. Wa jazakumullahu khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.